Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañi huccude e moon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode seeɗen ɓe min jittaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha ɗo mboro wawa hollude hen caggal no kono jaam duumo e leydi meɗen Sénégal no subaka foof ko bani moon debbo Aissata Ndiaye ne wonde baɗum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo debbo mo Daara Haleyɓe hay sinno tawi mi ronki andude exactement holton e Daara Haleyɓe kono kam machallah mi nawruma toon e kala subaka si kala ko salmitadema e wiide allahumma amin e ko duwiɗa ko nde tawno ene sohla jaam duumo e windere nde duumo e Sénégal duumo e Afrique on ɗon duwaw mbiyeten tan ko amina sikki ala en calmitima en calmini hettiyankoɓe men yeeɓiyankoɓe men ɓe duttiren teddugal e kala subaka Aissata joguiɓe accoɓe kala haajuji munen e hammuji munen ina kuccita men tawi fandare nde ala ko woni ɗon so wona humpitade wadde ɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe caggal mum mbiyenɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaleykum salam wa rahmatullah. Galle amen noon Amadou Moussa ne yaaji nder Daara leegal fo galle amen nan toon ɗum tagi ɗum taga wawa sifanade ɗum tagi wawa sifa ko noon tigui ene jeeya ko ɓuuri tengtude hannde walla mbiyen hannde Aissata so tawi eɗen ciifo mbiyeten ko faandu almudo woni ko tawete e nder jayde ɗi manam moni foof tan ɗo huccit ɗo ko ɗon nayori tigui noon tigui wadde jayde le soleil jayde gendire udditidama ko noon tigui nden ɗon arti ko e jaltingol koppareje ɗe ganduɗa ko rokkude ka walla woni tan mbiyen ko wiyete hono keɓal kuɓɓam e nder jokri Sénégal kala e kuuɓal ɗo e hitande ujunnaji ɗi e nogas e joyyi ɓe koliti wonde de ko wallidiɓe leydi Sénégal kunde yimɓema dokkuɓe oɗo saaha mo kalten hono 437 milliards e koppareje CFA tawi noon sohla hen ko 107 milliards ɗin ko guɗi jajine tawe e hello jeetate nde jayde le soleil jayde vox populi ko addi nden ari ko e fannu goɗɗo ɓe koliti wonde ko wiyete ha joni hono parquet national financiére manam tan oɗon nokku walla ngugo mo ganduɗa kay ɓoyata guyiya ñalawma maggo woni ɓoyata ko jibine tawi noon darde ɗum ko forum civil woni tan go mo ganduɗa ngu kam ko fedde pelle ɗe gona laamuyankoje mbambi hen gam etade rende koppareje gummotoɗe caggal leydi kono kadi gummotoɗe jiife laamu ngu eko faye golle gam rewidade ɗum ha yetto ɗo rewi ɗo saabi noon ɗin goomuji ndentini doole munen darni oɗo parquet national financiére ɗum ɗon ene tawe e hello tati e nde jayde vox populi goɗɗum ko tawete hen ene wayno Aissata koko yewti e gueɗe lamba ko cérémonie tawi ko lancement oɗo combat hakkude Modou Lo e Ama Baldé no wayno ɓe mbi tan ko jakarlo mabɓe gadiɗo woni kucce mabɓe gaddam ɗum noon de laataki tawi jeeyi sababu o no wayno ko pooɗe duure hakkude supporter uji omo ganduɗa ko Rock Énergie kono kadi kanko Ama Baldé jibini e caɗele mawɗe ha police ari wedde mabɓe lacrymogène saabi noon Modou Lo mo ganduɗa kañum de hooti galle mum artani e on ɗon face à face ɓe kolliti wonde ni wattidi ko wonde ha joni agresseur uji natti e gueɗe ɗe yimɓe hewɓe keeɓi hen caɗele hanki on ɗon ɗeɗam ɗon kuccam hakkude Ama Baldé e Modou Lo fuɗɗorima ɗo wortotono jayde quotidien le quotidien ko noon nden ɗon jayde ari koye haare gam haɓade ko yewti koye soppere leɗɗe toon to diwan mo Casamance ɓe koliti wonde de ko haare nde ganduɗa nde ronkama yo foole hakkude leydi Gambie e leydi Sénégal ɓe koliti wonde ko laamuji ɗi kala donki jogade doole no poldi ɓe ganduɗa kay ko jottiriɓe soppere ladde toon to Casamance jayde l'observateur ko wi nden arti koye yewtere yanje nde ɓe mbaddi o biteɗe hono Serigne Saliou Thioune ɗum ɗon koko yewti e kebbungal hono cérémonie ji ɗi ɓe mbaɗata ñande sappo e jeeɗiɗi lewru avril ndu gonɗen ɓe koliti wonde noon ko jitodiral woni tan ko joddade hakkude ɓesgu mo ganduɗa ko Serigne Béthio Thioune kanko mo ganduɗa noon ko biteɗo Serigne Saliou Thioune o arti holko bammakko wimo toon to Bordeaux ko adi ina wasa fittandu muɗum manam ina hawra e ladial ɗin ko guɗi jajine tawe hello tati e nde jayde witende l'observateur jayde enquête Koloski nden ari koko yewti ko e caɗele gonaɗe to banggue leydi men Sénégal ɗum ɗon noon koko yewti e gueɗe jeeyi leydi ko wiyete polodiral walla ni keptugol leyɗele ɓe mbi tan ko Sénégal de ko ɗum leydi ndi ganduɗa ndi ko hewde fitinaji yidde wiide de ne wayno ndi ɗon leydi ko polodiral mawgal tawete hen ɓe garti e andinden wonde jagoɗo tambiɗo gueɗe e kisal nden ko nder leydi Sénégal winditima ko tolni e temedde tati conflit manam caɗele ɗe ganduɗa kay ha joni ko tawateɗe e dow leydi Sénégal tawi de ɗum wayni ko leyɗele ɗe kala en yetti on dossier ene yetto kala e saaha e jagoɗo tambiɗo gueɗe e kisal nden ko leydi Sénégal ɓe koliti wonde noon dossier ɓurɗo wulde jaw ko dossier e Ndiayel tawi noon on ɗon ɓuuri wulde eko yewti e leydi toon to Ndengler tawi ene haala hen inde muɗum oɗo biteɗo hono Frank Timis ɗin ko guɗi jajine tawe hello tati nde jayde witende enquête jayne las
café woni ka yarani Amadou walla ko kinkili woni mi yari café mataw dande koko jagande Dieynde Las ko addi ko noon nden noon Dieynde Aissata ari koko yewti ko dowlaji dentuɗi darani o saaha yidde wiide yo Sénégal gonɗin hoko foddeje ɓe ganduɗa ko joomen inde ɗiɗi en woni debbati gorkati en walla gorkati debbati en ɓe koliti wonde noon ko laamu ngu kadi jabtima lawol gongol wonande dowlaji dentuɗi oɗo biyeteɗo Mamadou Salif Sow mo ganduɗa kam tigui ene wayno ko to liggoto e jagoɗo tambiɗo gueɗe hono kisal walla mbiyen jagoɗo tambiɗo e gueɗe ñawoje leydi Sénégal e laabi muɗum holiti wonde ko hooreje leydi ndi Macky Sall andinide wonde ɗum ɗon en tant que o mona e hooreje leydi ndi ne wayno ko États-Unis yiɗi ko ɗum ɗon wawata wonde nder leydi Sénégal to banggue diine mum kono kadi e to banggue aadaji muɗum e gonka muɗum Sénégal wi tati memata jeenayyi riwti kadi hono ko wiyete eɓɓoje woni proposition dowlaji dentuɗi Dieynde Libération nden ɗon ari koko yewti Aissata e caɗele ɗe ganduɗa de walla mbiyen e gueɗe ɗe ganduɗa ko kulɓiniɗe oɗo saaha won babiraɗo mawɗo walla mbiyen won neɗɗo mawɗo mo ganduɗa kay ina betta toon to Ben Barak ina waɗa gueɗe kantoriɗe e cukalel nguel duuɓi tati ɓe koliti wonde noon e on tuma hawri kadi ko toon to ganduɗa ko woni Mbour hono ɗen gueɗe eɗen jiiya toon ɓe garti noon e ko yewti ɓen ɗon ɗiɗo kala loriɓe e fanno ko sukaɓe ganduɗa ɓe jettaki duuɓi nayyi Dieynde ne famminen ɓe mbi toon to Ben Barak ko Ibrahima Mbaye mbo duuɓi capantati e nayyi kañum di ne wayno ƴetti ha joni juuɗe muɗum ina waɗa e terɗe nguel ɗo cukalel nguel ganduɗa duuɓi muɗum ko tati tan yarata e on tuma noon caggal nde fawa junggo e ko yewti viol kam e pédophilie on ɗon neɗɗo de ene wayno o riwtani ɗin konnguɗi walla mbiyen on tuma muya o saaha noon o moftama kanko noon o suuti ɗi konnguɗi holliti wonde o wondi o waati o wawa tigui ha joni marde hoore makko e yogo e gueɗe toon to Mbour Dieynde andini en ko oɗo kañum ne wari nguel ɗo cukalel nguel duuɓi tati tawi noon onne kadi kañum ne oɗo saaha hande tuumi ko yewti e goto e personnel école académique biyeteɗo Jeanne d'Arc on tuma noon police udditi hen losko beele faama holko jeeyi sababu ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kantoriɗe Dieynde Stade coftal ɓalli uddoto damal ko noon tigui honno kala ñalawma hande kadi ko noon guddirten Dieynde arti koye hono quart de finale aller e Ligue des champions Chelsea hande ma hewdir e oɗo outsider woni Porto kono on tuma Bayern e Paris Saint-Germain ɓe mbi tan ko revanche mo ganduɗa kay ko au risque toon to Munich kono ɗum ko noon kamɓe ganduɗa ko Bayern naɓe de eɓen maɓe jou tawi tawtataki ngal ɗon potiral hono Robert Lewandowski e Serge Gnabry kono ɗum ko Paris Saint-Germain kañumni ko tolni e titulaire uji 5 kañum ne mayne tawtataki on toon ɓe mbaɗi ko namdal beele Neymar ko Zeni walla ko Demo ɗum ɗon noon ko namdal ɓe mbaɗi e oɗo saaha hande on ɗon match kono ɗum ina tawi hen Ligue des champions Sénégal naɓe ɓe Dieynde arti hen ɓe kollitti wonde ko Idrissa Gana Gueye e mo ganduɗa ko Abdou Diallo kañumen de hande ma daro kuccita ɓe ganduɗa ko Bayern naɓe ɗe kono ɗum hanki fuɗɗima on ɗon quart de finale Liverpool ne wayno ko Bayern fi ɗum no mbiyen ko Real fi ɗum 3-1 e on tuma City e fi ko Dortmund haysino tawi ko ala dernière minute ene wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadane o subaka noon tigui Amadou Moussa garene e ɓoore wonde no alarba foof ko dawrugol payaten ɗum noon Amadou Moussa dawrugol walla mbiyen banggal politique hande kaleten koye politique mo ganduɗa yete ina ƴewtina ɗo hakkude leyɗele ɓaɗodirde woni yiyete ko wayno Sénégal e hoddiɓe muɗum walla ko waynoon ɗum ɗon noon ene ƴewtinano ko wayno nanggodiral walla poɗodiral so waɗi Sénégal ina hewno yaade hen koyɗe ganda ko koyɗe jaam wonanno kono noon ina ƴewtinda yete ko way noon koko aussi ina heewi ƴewtinanode Amadou ko wayno Mali walla ko wayno Côte d'Ivoire ko wayno Guinée ha yette ƴewtindama ɗo ɗo ganda ko kañum woni Gambie e ndeɓe donkuno dañde jaam koyɗe Sénégal ƴewtindama hen no fewi te ha joni hewɓe nani jarna hen Sénégal kamɓe Gambien ji kono ko way noon koko wayno koko ussi no fewi Amadou Moussa holko saabi ɗum hande mataw min jewtiten ko noon Aissata alay sago kaalen eɗen gandi Sénégal ko leydi ndi ganduɗa ndi ne andirano masala haji hakkude leyɗele haali joni joni ha tengte so tawi fitinaji jiyama to banggue politique tawi wona banggue terrorisme tawi wona aussi banggue ko wiyete ko hono hakkude leƴƴi ɗi noon kareli kono kam to banggue politique leydi men Sénégal ko leydi ndi ganduɗa ndi teskanode on ɗon banggue dogde koyɗe moƴƴe ɗum ɗon ko banggue hoddiɓe foof kono kadi e to banggue ko wiyete ko sous région o hani eko ɓendi ɗum ɗon ha Afrique centrale ɗon ha aussi ha Afrique austral ha Afrique
Afrique hono ko wiyete austral kono kadi ha toon to banggue Moyen-Orient woni to banggue funnague ɓadiɗe ko nandi hen kono hande o en jii ɗum ne yaari caggal no feewi oɗo saaha noon ko ɗum woni ko moni foof namdoto holko jeeyi sababu Sénégal nati teskede e masala haaji hakkude leyɗele ɗum ko andirano guila nden ɗum ɗon woni ko haawi yimɓe foof kono so tawi andari a yurnitima ma taw hunde nde ene famde no feewi saabu en jettima e politique mo ganduɗa o moni foof woƴaka hoore muɗum moni foof ne huuli ko dogannomi koyɗe moƴƴe ko beele woɓɓeɓe aussi duttota ko gara kañum on si mbiye ene joppo kam peɗeli pourquoi Sénégal ene yaaha koyɗe moƴƴe ene acci probléme o fof no réglu ɗo e nder leydi ndi ɗum ɗon woni ko jomumen kulata ko manam sa jopimi feɗeli neɗɗo o sa jopimi neɗɗo o feɗedu peɗeli goɗɗi fof ko ma joftoto mbi sikku ɗum noon jeeyi sababu hande Sénégal ene ɗeɓi lefde to banggue o noon te ɗum noon hay sa ƴeewi ko hunde wande ko hunde hulɓinide no feewi e leydi ndi par ce que alay saago leydi ndi ganduɗa ko andirandi masala ha andirandi kala ko haali on tuma yimɓe en ɗofto en jii masalaji kewɗi leydi men yeehi to banggue Gambie to banggue Guinée Bissau to banggue Mali to banggue Togo to banggue Côte d'Ivoire e on tuma kala Sénégal ardi ɗum ɗon ene hewno gueɗɗe defta e lawol kono noon ɗiɗo duuɓi kala en jii Sénégal nangui ɗemgal muɗum haalta haydara e yogoye gueɗe so wona président ƴetta ko wiyete ko hono Twitter muɗum winde hen message waɗa condamné e ko way noon kono nden ɓe kewno ko waɗa nelaɗo keeriɗo yahana mawɗo leydi ndi yetto tafa ɗum ɗo ko ganduɗa ko woni jonde ɓe pamodiri ɓe kalda ɓe pamodiri to banggue sumgoji to banggue crise politique kono hande ɗum ɗon e wayno Aissata aɗum yaari caggal no fewi to no mbimini ko ɗum caɗele mawɗe wonande leydi Sénégal saabu sa andirama masala ha ene moƴƴi jomum heddo hen sino tan a padat ko wiyete ko hono leadership manam darde ma nde joguinoɗa adande te nden sa perdi ɗum ene wayno ene jogui ko bonnata no fewi to banggue jarugol yesso ndin leydi to banggue démocratie noon tigui Amadou Moussa kono min mbiyanmi ko est ce que Sénégal ha joni ko exemple e démocratie to banggal démocratie saabu yete mataw won toɓɓe kewɗe ɗe ganduɗa Sénégal wasi ɗum e ngal ɗon banggal te kadi sa ƴeewi so tawi leydi ganduɗa ko opposant ji mbaddata e ɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni wonɓe banggal laamu te annene leydi ma opposant ji mataw on gonani gotum walla tawa opposant ji kewɗi nani coka mataw ma neɗɗo won ko ƴewata ko ganduɗa ete ina wiya ne yaara ɗum koyde jaam walla so yeehi ɗeɗon koyde jaam holko haaloyta so tawi ko banggal élection so tawi leydi paaɗa ndi kamɓe ko probléme élection ɓe dañi an leydi ma ha joni élection ji nani donki darnede kadi Amadou Moussa ngal ɗon banggal ne koko ganduɗa yete ma won kadi handicap mo ganduɗa yete ma neɗɗo o kadi wi est ce que mbeɗa wawi yaade ɗeɗo koyɗe ɗum ɗon foof koko ganduɗa yete ko toɓɓe saabu Sénégal ene andano e wadde respecté calendrier électoral muɗum Amadou e ngal ɗon banggal kono noon ko ƴewtinda ko ine poussé seeɗa ko gueɗe tagde ine poussé ɗe noon ine keewi ko wayno rafi covid 19 ko wayno moyen ji ganduɗa yete ala jogaka e banggue gartam ɗum ɗon fo yete koko ganduɗa yete hande ine tagui ko wayno élection e goɗɗum wawa dañde kono noon koyde jaam ganduɗa Sénégal ina yahanno ɗum Sénégal ina heptinano hen Sénégal ne andano hen ina yaaha ɗum e leyɗele ne wonno exemple ne wonno yeru ganduɗa yete koye banggal Afrique foof saabu heewi leyɗele ganda Sénégal joƴƴini ɗumen ɓe jewtiɗe koye mabɓe haaɓe jiitodiri kala koɓe jinno wadde ɓe mbaɗa ɗum e dow jaam ɗeɗon koyde hoto leydi meɗen Sénégal rutto hen caggal saabu Amadou Moussa ko wona jaam fof ko jaam ɓuuri ɗum ko noon tigui Aissata aɗa andi sen dokki yeru toon to dowlaji tentuɗi en jii saaha laamu mo ganduɗa ko Donald Trump saaha nde o ari nde wonko ustani Amérique to banggue on ɗon banggue eɗen gandi nden Amérique kala ko ganduɗa ko ene haale ko maɓe jooɗo walla ɓe nela walla ɓe joƴƴina soɓe kaali hen kadi ko ɗum woni ko rewete kono en jiiɗi duuɓi nayyi bati ndiɗi Amérique yaari caggal jeeyon sababu noon ne wayno ko o heerorade leydi mum tan hatta hen wi mi namdata ɗemgalam e yoga e gueɗe mi waɗata koyɗam e yoga e manam e yoga e konngui kono ɗum ɗon ne wayno moƴƴade leydi ndi ganduɗa ko leydi andirandi dogde masala hakkude leyɗele saabu eɗen gandi conflit o ene heewi Afrique ene heewi sous région donc noon mbiɗa sikki tan sa yeccitima caggal seeɗa e laamuji ɓennuɗi ɗi leydi men Sénégal ene hokkirtino yeeru e onɗon banggue saabu wiyete ne wayno koɓe darniɓe e fanno kono kadi no mbimi ni ene gasa so tawi so en dokki yeeru hakkude leydi Sénégal e leydi Guinée Conakry en jii ko conflit woni hakkude mo ganduɗa Alpha Condé e kanko président Macky Sall tawi foof no rewɗa ɗon ne wayno ko min mbo nanggorani oɗo opposant min mbo nanggorani opposant ma an o jirta ɗum wonde ka jiɗɗo libde laamu ngu donc ɗum ɗon foof noon so tawi ari hakkude leyɗele tan hayso jomumen kaali nanantaki hayso jomumen aussi ene wayno neeli ngal nelal ne wayno yettata ko walla so ngal yettima ne ngal jaɓetake donc ɗum ɗon ene moƴƴi yurnite ha tengti e laamu leydi Sénégal
Sénégal leadership mo ɓe joguino e to banggue Afrique ha tengta Afrique de l'Ouest on ɗon leadership ene wayno ene foti artude saabu ko ɗum woni ene wayno ko ɗum woni ko sembini leydi Sénégal ko ɗum woni aussi ko rokkiri leydi ndi inde muɗum ko wiyete pays de la teranga noon tigui Amadou Moussa koye ɗin konngoli uddeten roɓɓindu jaydeli meɗen ko tottude wona adi janggo so Allah lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa ne heeɗano ene banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat Aissata noon ɓonni ɗum ko mawɗo création numéro o ko goto 77 550 37 59 son jiiɗe ɗiɗo ñooti badɗi fayida Allah jarama on jarama e kettugol